jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw pindi tv en garti e kattande jomiraɗo subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadan e jayandeji leydi sénégal joni paden koye jayandeji ɗi talata nogas e jeenayi lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi ko sifa e kelle gadan e jayandeji leydi sénégal puɗɗortoɗen ko jayde sud quotidien kamɓe musidɓe men jayandiyankoɓe ɓe garti ko e nden ɗon eɓɓore ɗe ganduɗa kay ko eɓɓore fewnitgol ko yewti e économique woni tan faggudu leydi sénégal e wiide mabɓe noon hoorejo jagorɗo Ousmane Sonko ƴetti ñalawma gam ɓayingol nden ɗon eɓɓore ɗe ganduɗa kay ko cappitogol kam e pewnitgol ko yewti e ko ganduɗa kañum woni faggudu leydi sénégal ɓe mbi noon ɗum ɗo noon wonata ko ñande aljuma nde ɗum ine tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde sud quotidien jayde enquête quotidien ko hen arti ɓe mbi tan de ko relancement économique ɓe kolliti noon wonande kay waktu o heedi woni kay hakkude hoorejo leydi ndi kam e hoore jagorɗo gam ko yewti e ɓuccitgol kam e pewnitgol ɗum ɗon ɗum fon tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde ganduɗa koñum woni jayde enquête quotidien kam musidɓe men e jayandiyankoɓe ɓe garti hen ha no hannirte niyete koye on saaha jayde ganduɗa kay kañum woni jayde vox populi kañum arti ɓe mbitande ko yewiti e ƴellitgol kam e oncugol hani e pewnitgol ko yewiti économique social mo leydi sénégal ne woni tan noon omo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗo o kanko kay o waɗi mbiyen o ɓayyini on ɗon recette makko miracle ɗum ɗon noon jogori wonde ko ñande aljuma nde e wiide musidɓe men e jayandiyankoɓe kona ɗum ko kamɓe musidɓe men jayandiyankoɓe ɓe garti e ko yewiti e kuule nder nderi hono kay kanɗon lande wiyete ko Pastef ande kay gardiɗo kanɗon lande woni Ousmane Sonko kamɓe musidɓe men jayandiyankoɓe ɓe garti hen noon e ɗen ɗon ganduɗa kañum woni kanɗon hattan ko ganduɗa kay omo jogui ɗum ko yewiti e kanɗon lande ɗum ine tawe e nder jayde ganduɗa ko kam woni e nden jayde e wiyetende e jayde vox populi kam musidɓe men jayandiyankoɓe ɓe garti e on ɗon audition mo ganduɗa kay Mame Boye Diao o waɗama ɗum kanko noon o holliti kanko Mame Boye Diao hay lien goto woni tan hay jokkodiral gotal ala hakkude makko mo ganduɗa kañum woni Kocc Barma ɗum ine tawe e jayde vox populi jayde l'observateur kañum arti e ko ganduɗa kañum woni ko yewiti e ɓen ɗon ɓe ganduɗa kañum goni lorinoɓe ɗin ɗon seppoji ɗi ganduɗa kay mbaɗi tugatma 2021 ha yettanma 2024 e wiide musidɓe jayandiyankoɓe caggal nde losko anniya udditede ene woni tan noon ko ine tolni e capanɗe jeegom e joyi plainte ko ɗum kay woni ko fuɗɗa waɗede e déposé ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde groupe futur média nde kam musidɓe men jayandiyankoɓe ɓe garti hen ha no ɗum hannirta niyete hani e ko yewiti e ñawoje hani o ganduɗa kañum woni e jagorɗo tambiɗo gueɗe ñawoje ɗum foof ine tawe e jayde ganduɗa kañum woni e jayde l'observateur jayde la tribune kañum arti e ñawoje e ko ganduɗa ko kañum woni ko yewiti o ganduɗa kañum woni autopsie omo ganduɗa kañum woni oustage walla mbiyen Serigne Issa Touré caggal nde o tawa omo maayi e nder woyndu woturu o yaltina autopsie o noon ɓe kolliti noon wonande kay woni wirwirde makko dirtinama tawa suwa taw andede ko mande ɗum wonata ɗum noon ine tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde la tribune ko noon kadi kam musidɓe men jayandiyankoɓe ɓe la tribune ɓe dokki konngol omo ganduɗa kañum woni biyeteɗo Ahmed Diallo kanko Ahmed Diallo kanko woni coordinateur national goh UBS kanko noon Ahmed Diallo caggal nde o suuti konnguli o holliti kay wonande kay darde conseil constitutionnel wona gollande laamu ngu ala darde conseil constitutionnel so tawi kay yi pouvoir o ene waɗa gueɗe ɗe pewani walla ene waɗa ko ganduɗa kay rewani ko ganduɗa kañum woni ene ɗoftaki ko ganduɗa kañum woni constitution ko hadde ko ɗum ɗon woni golle mabɓe wona kay gollanade laamu ngu ɗum ine tawe e nder jayde ganduɗa kañum woni jayde wiyetende jayde la tribune jayde source a kañum arti ko ala haali Kocc Barma ɓe kolliti ɗon wonde kay omo ganduɗa kañum woni Mame Boye Diao caggal nde o hetta ko yewiti e jokkodiral makko omo ganduɗa kañum woni El Hadj Assane Demba mo ganduɗa kay ene tuma kam woni omo ganduɗa kañum woni gollidiɗo omo ganduɗa kañum woni Kocc Barma ɓe kolliti noon wonde kay Mame Boye Diao ƴetti pellital ngam ittude on ɗon suka mo ganduɗa kay ko coordinateur wonande kay ka on ɗon mouvement woni coordinateur diaspora mouvement Aris e wonta noon ɓe kolliti kanko kay o ittama e golle makko Mame Boye Diao noon holliti wonande kay kañum
ala hay ko ganda kanyum woni lien goto woni jokkodiral gotal hakkude mudum e coach Barma dum ina tawe e nder jaynde source a jaynde le point kanyum arti e mo ganda ko kanyum woni mo ganda kanyum woni Serigne Diop be kollit non wonde kay mo ganda kanyum woni Serigne Diop kanyum kay yehino ton ngam yiyede mo ganda kanyum woni Badara Gadiaga garti non e gundon jillu ganda kay Serigne Diop waddi dum mo ganda kanyum woni Badara Gadiaga ko la dum ko musidmen jaynyanko be garti e ko yowiti ala hali maggal Touba hitanu jinnaji didi no gas e joyi e wiide mabbe non wonta non mo ganda kanyum woni jagordo tambidu kala ko yowiti e yaha garta e nder leydi ndi e kanyum atti e den don misiraji wontan den don peeje wala den don ebboje ganda kay lamungu yetti dum ko yowiti e yaha garta o taw ko e maggal Touba hitanu jinnaji didi e no gas e joyi dum ina tawe e nder jaynde ganda kanyum woni e jaynde lo point e jaynde e wonde de ganda kanyum jaynde l'évidence kanyum arti ko tonto Bambilor be bitande ko logement sociaux ko dum tigi woni ko tottira ton taw dum ko ganda kanyum woni Fadilou Keita gadiro CDC be kolliti non caisse de dépôt et de consignation mo ganda kanyum woni Fadilou Keita ko yini tolni e ujunere e temedde nayi e jeegom parcelle ko kanyumen kay woni ko tottira ton dum non ina tawe e nder jaynde ganda kanyum woni jaynde l'évidence jaynde rewmi quotidien kati ko alhaali o ganda kanyum woni coach e wiide mabbe non kam musim en jaynde yankobe be garti o ganda kanyum woni El Hadj Assane Demba mo ganda kay ko kam woni présumé mo ganda complice mo ganda ene tuma ko kam o ko complice wonande kay o ganda kanyum woni coach Barma e wiide musidmen jaynde yankobe kanko non o itama e gallon gollal ngal ganda o wonno taw ko coordinateur hono kan on don mouvement mo ganda kay ene arti dum o ganda kanyum woni Mam Boy Diawo dum ina tawe e nder jaynde ganda kanyum woni jaynde wietende jaynde rewmi quotidien kanko Mam Boy Diawo mon ton habre wonde kay hay lien goto won jokkodiral gotal wonani hakkude makko mo ganda kanyum woni coach gasnirten robinde meden jayndeji ko e jayndeji dilloje fannu cioftal balli pour den e jaynde ganda kanyum woni jaynde Turbine Sport kambe musidmen jaynyankobe be garti ko e o ganda kanyum woni horejo fédération sénégalaise de football maître Augustin Senghor gartudo e holko jeyi sababu kanyum inena wada briguer hono on don 5e mandat kanko maître Augustin Senghor o mon sifo ji sababu wote fof arti e nder jaynde ganda kanyum woni e jaynde wietende jaynde ganda kanyum woni jaynde Turbine Sport kanko maître Augustin Senghor o mon arta e sababu o e nder jaynde ganda kay ko kanyum woni e jaynde Turbine Sport jaynde le record kanyum arti ko e ko yowiti e ganda kanyum woni ligue professionnelle won tan be kolliti assemblée générale électif o non wonata ko odo talata be kolliti non wonande kay o ganda kanyum woni Babacar Ndiaye mo Tingué FC wondude e Abdoulaye Sow kanyumen ene jiya e dindon candidat ji ko na dum ko be garti e o ganda kanyum woni Malik Daf mo ganda kay ko kam wonno entraîneur hono on don kipo mo Jaraf e wiide mabbe Malik Daf ummi mo tonto Jaraf yabani tonto Tingué FC dum ina tawe e nder jaynde ganda kanyum woni jaynde le record kam musidmen jaynyankobe be garti ko e nyenyal kam e karalagal wonande o ganda kanyum woni Eliman Ndiaye e wiide mabbe Eliman Ndiaye nena woni e koyde o ganda kanyum woni Messi wondude e o ganda kanyum woni Maradona hani e koyde Pelé dum ina tawe e jaynde ganda kanyum woni jaynde le record bandirabe musibiti dube hitibe hedibe ndarobe ayawo Pindi TV ko dum woni ko min kemno on robinalade ko sifa e kelle gadani e jayndeji leydi e Senegal adi meden e ko yuwiti e robindo e jayndeji wonata ko nyalawma e jango soko geno haji to karalagal ngal woni ton ko Hawa Diagne do yesalinde ko musiddo modon Djibi Dieng adi meden e robindo jayndeji ko subaka jango wonata soko geno haji do enden min bi on jokke doftade kam e rewindade programme uji Pindi TV Allah jaramo jaram